jannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. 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 Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamte Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dannde woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi hettaade Ɗam Allah adii ɗam dannde taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dannde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dannde. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, hetto Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde noon, ko aan e miin e enen fof. Kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dannde, jooni fuɗɗo. Kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dannde, jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, Joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde. Nde tawnoo hadiis fulɓe ene wiya, hay haalde joofna koye rokkeede jeya. Wadde en njetti Joomiraaɗo kaaddi baawal, dokkuɗo en kadi fartaŋŋe taweede hannde. Hannde noon ko hoore biir 6 lewru Mbooy, woni tataɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam, Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dannde. Ene to karallaagal to Aminata Siriya Basum, Basumel Bandu Boolo, mo Seena Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Ene wallondira e Abbas, Malal Abbas, mo Ndenndoori Kaaƴel, toɓeere ga Jennga Yeyno. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugele Falo Salli. Townde tomborde ngabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraade ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Goram ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Amadou Ousmane Gogolo, Mamadou Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo Badu Hade Jaawo. Woɗɗi fellotaako, ɓalli birgotaako. Kono wonaa toon paaɗen, en calminii Ndulumaaji e kuuɓal. Hade men naatande yeewtere nde, no Salli Bokar Jubbol wiyatnoo, aduna ko dem welnde, dem mettere. Goram, en nduwaniima haa jooni enɗam meɗen Ndulumaaji, galle Soñannaaɓe. E sankaare miñi men Abdul Ba Soñaan, Abdul Moƴƴo, Abdul Nehiiɗo, Abdul Peɗɗitiiɗo, Abdul Pellitɗo, Abdul nganndanɗaa hoore maaɗa kala kala. Aduna de ko nii tan, wonaa mawni maaya, ko gayni maaya. En ndende maɓɓe sunaare nde, nde tawnoo goram maayde fof e yurminaade, ko maayde kecco ɓuri yurminaade. En nduwaniima enɗam men Ndulumaaji, galle Soñannaaɓe e kuuɓal e ndee ɗoo ustaare. Ko noon ne nduwaniɗen giɗo meɗen Huley Diallo, debbo mo Jaawude Daande Maayo, e gustugol bandiiko gorko e ñallal hannde ngal. Yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe toon, nde tawnoo goram en mbino ñande kala eɗen njiya natal e ngoo weeyo ne cara, ene yowa, binndi e ɗemɗe ceertuɗe e maggal ene winnda. Tawnoo aduna ko jalla woyna. Yurmeende Geno yo wone maɓɓe, kamɓe yaaɓe ɓe ngartata. Ɗum noon, en ngarti e yeewtere men, en calmini dente meɗen kala noon e kuuɓal kettotooɓe en, e nga saanga toon to dental yiɗɓe koye mumen, yiɗɓe lamtooro. En calmini toon Ceerno Mamadou Kane, ko noon ne kadi calminirɗen toon gorko mo Wudduru Lewe Njaayɓe, woni Lamine Boli. En calmini noon denndiraaɓe meɗen Mayram Gise e Aminata Diong toon to Madina Gunaas, en mbiɓe ketki malaaki. Kadi bisimilla maɓɓe, ɓe njaɓɓaama e ngal ɗo dental. En ngarti e nde ɗo yeewtere, yeewtere ɗam Allah adii ɗam dende. En ngarino heen haa ɗo Ceerno Wuuga ari, ene immi wuro mumen, ene ari salminde ceerno mum. En ngarino heen goram haa ɗo Fooɗi Takko e Hammadi, o nawi ɓe les Dubal Leewi. Omo yeewtida e maɓɓe, omo haalda e maɓɓe goram. Kanko Ceerno Wuuga, kanko haalanno, o wi Hammadal hannde ene wondi e weelde, omo wondi e donngal, ko ma o walle, ko ma o faabe hannde oɗo sahaa. Ko Allah kadi wallata mo, sabu o meeɗi tan ko wonde ballo, o meeɗi tan ko wonde dokko, jurumdeero, cuuroowo. Miin nde kumanaami, nde kumanmi Takko, o neldimi ko 100 000. O wi, woto kurtungu, Takko miñi ko soofde. Ɗum, hay gooto kadi woto tin nde o neldi ɗum nde. Hay gooto, o wi hay gooto oto mi haalan, hay gooto oto tin. Kanko neldimi kadi ko mbaɗirmi kurtungu, mbele mo wona kaari Sire ine waawi waɗde ngal ɗo gollal, ine waawi waɗande ɗum, destanɗo ɗum debbo muɗum. Eɗen nganndi ko Hammadi resno Takko, caggal ɗum seere Takko, Ceerno Wuuga resti Takko. Takko ko miñum Hammadi, Takko ko ɓii Hammadi, Takko ko desndal Hammadi, Takko ngannduɗaa hoore ma ko fof Hammadi. Sikki alaa ko jiidaa e, o wi ko jiidaa kanko Ceerno Wuuga e ndaw ñaldi, woni dépasse, neldetee ko kala lewru. Hannde noon yonti ko eɗen ngeto yoɓde dimminna. Ko ɗo tigi woni ngoppirnoɗen yeewtere yawtunde nde. En calmini noon mawni men joom deftere nde, Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine woni Dembel Sall, kanko tigi woni binnduɗo nde ɗo deftere. Wadde haa jooni en njokkat, o wi hannde noon yonti ko eɗen ngeto yoɓde diminna. Enen fof ndennden ñaagoɗen Takko yo tiinno moftana en Hammadal. Moftana en kon ɗo mbaayeyon, kon mbasnu mon. Miɗo yanana kadi gilli maɓɓe, gilli hakkunde maɓɓe, kanko Takko o e Hammadal maayata, korsa maɓɓe eggata. Mbiɗo yanana ɗum, korsa maɓɓe eggata. Takko yummum maande leskiiɗo Dubal Leewi, yummum Hammadelam, ka debbo dimo, ka juulɗo, ka pinɗo, ka moƴƴo, mo hono mum weeɓaani. So wonaano paliiba, peewba yuwee. So wonaano paliiba, peewba yuwee. Sinno wonaano beelgol Hammadal ngol, mi teŋtirtema, mi teŋirannoma biigi, walla mi teŋtirma biigi gelooɗi dimi e dimaaɗi. Gelooɗi dimi e dimaaɗi, ƴiiƴam sagataaɓe, e ngannduɗaa hoore maaɗa. Walla ni kaatumeeje deftere Allah teddunde nde. Mi fetta leydi, ndampa asamaan, potten to hakkunde ɗo, goram. Mi dampa asamaan, mi fetta leydi, ndampa asamaan, potten ɗo hakkunde ɗo. Potten ɗo hakkunde ɗo. Mbeɗoɗen, mbeddoɗen haa to bone alaa, jamfa woodaani. Kono hannde, giɗo am, Hammadal, moƴƴata tan ko e juuɗe maaɗa. Gooto e men, gooto e mon fof meeɗaano jooɗaade haa miijii goɗɗo o ma naattu e nguurndam muuɗum to bannge dewgal. Kono so Allah eewniima huunde, wona. So Allah noddii huunde, laatoo. Ko Allah waddi on, tiinno-ɗee woto cooyne ndee ɗoo ñaagunde. Ko jikke, ko jikke, ko yaakaare ummiinde e Allah pawmi e mooɗon. Njiɗmi noon ko gorle mbaklitoo hannde. Njiɗmi ko wontude baaba, mi rokku ma Takko. Mi human ma hade am hootde cinndi cowe. Samba Hawwa, a nanii? A nanii giɗo am? Aɗa haala heen huunde. Won ko njiɗɗaa haalde heen huunde, goram. Samba Hawwa ɗo turii ɗo tukkitaaki, tukkitaaki ni. O tukkittaako, o dillataa, o daalataa. Hammadal ɓoslittaako. Takko ko mugaaɗo. Hammadal yetti Ceerno, weltanii mo. Nde o jooɗii e gilli makko, nde o taƴi aaccere makko, nde o yejjiti hoore makko, o woƴaa ɗum. O wi'i, mi feccaano sikke, kanko Hammadal. O wi'i, mi feccaano sikke, aɗa yiɗi mi, aɗa teddini mi. Kono so goonga bettii kam, mi ɗaminanooki ma yaltiram ɗo. Hattee, hattee ma Ceerno. Ceerno, a yeeyii kam teddungal e aduna. A yeeyii kam teddungal aduna. Hannde oo ɗo kikiiɗe. A yeeyii kam, mi alaa ko ene yoɓa ɗee ɗo balle. Ka haala, goram, gite Hammadal ngone e ƴaarde gonɗi. Ndaw kaawis, Hammadal no wayi saɗeede woondu ni, no wayi saɗeede jaleeɗe ni, ko noon kadi wayi saɗeede bojji. Oo ɗo Hammadal. Oo ɗo Hammadal no wayi saɗeede woondu ni, ko noon kadi o wayi saɗeede bojji. Nde o woni cukalel, hay gooto yiɗaa haɓde e makko. Hay gooto. Nde wonnoo bone makko ɓennataa, hare makko siltataa, etee kadi o woynotaako. Hay gooto waawaa. Hay gooto waawaa woynude mo. Ɗum waɗi heɓnoode poolgu e makko wonaa ko weeɓnoo. Hammadal ñaagii Ceerno yo jooɗo haa o foofto. Yo jooɗo haa o yiyee, sabu ko jeewnanooɗo e ngoo ɗoo wuro. Yo jooɗo haa ɓe kabrondira ko diwi ɗo. Kono yo ɓe tiinno, ɓe ngoppida ɓe, ɓe ngoppida ɓe e koye maɓɓe haa diwa oo ɗo sahaa. Sabu huunde nde wonaa weemde, etee ene foti miijeede, miijteede, sabu ko woni hannde hakkunde maɓɓe ko ene tiiɗi sanne, ene tiiɗi no feewi. Yeewtere maɓɓe juuti, ko Hammadal tan e Ceerno Wuuga kaalata. Samba Hawwa tukkitaaki haa ɓe carondiri, Takko haalaani heen hay dara. Ɓe nganndaa ko woni heen, ko woni heen miijo makko, kanko Takko o. Ɓe nganndaa. Hay gooto e maɓɓe anndaa holko woni heen miijo Takko. No wuro ngo waɗatnoo ni hannde, kadi ko noon waɗi. Ko bottaaje nana ndoondee tan, ko tufameeje, ko wargaaji nana ngaddee tan. Ee ndaw teddungal, ndaw moƴƴere, ndaw kaaraysiraagal. Ceerno o ko koɗo walla ko koɗɗo, kotteteeɗo, teddinteeɗo. Sefo ngo o ardi ngo anndi no fotiri e ngoo ɗoo wuro. Anndi no yiɗira e ngoo ɗoo wuro. Ceerno mo moosooji e jaleeɗe. O haafis Qur'aana, o alfa, o haafis Qur'aana, o alfa baawɗo yeewtidde e moni kala. Mo yawaani hay gooto. Kala yeewtere nde yaltaani diine, omo waawi naatde heen. Hay jeewte dawrugol, woni politik, hay jeewte baluuji e lammbaaji, Ceerno ko neɗɗo gudditiiɗo, ko neɗɗo peɗɗitiiɗo, ko neɗɗo jondiniiɗo, jandikiniiɗo kadi. Galle o ko pattule pattule. Galle o ko pattule pattule yimɓe. Kala sifaa neɗɗo nane e oɗo galle hannde. Almuɓɓe, seeremɓe, hay ñaagotooɓe ene heen. Ko ɗo ɓe ngonata gila alasara haa sallifana walla tiisubaar haa takkusaan mbiyen. Ko ɗoon tan goram ɓe ngonata e oɗo galle. Hade yimɓe ɓe saakaade, Ceerno wayni ñaagi yaafuya, yetti ɓe teddungal makko e wuro makko. Wuro makko gila ko baydayal, ko baydayal joom waare. Yoori, o yoori jaleeɗe noon, kanko Ceerno. Sabu o waari janngude ko taw ko mawɗo, o naati jaŋde taw o dañi, o fuɗi waare. Addi ɗum noon ko yinnoode mo suka debbo gooto, kanko ko ɓii laamɗo, o yiɗi resde suka debbo o. Alaa ko heddi so wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa ñande kumal, alaa fof ko addaaka, gelooɗi, kaŋŋe, jawdi, ndariindi, leliindi, fof adda. Suka debbo o wi, kañum humantaake humambinde. A yi kaa ɗo haala. Wadde en nganndi humambinnaagal ko ɗum ñaw, ko ɗum rafi, ko ɗum caɗeele, ko ɗum kalagal. Oɗo debbo wi humantaake ɓii laamɗo, o laamɗo joom ngalu gese galleeji, taade ko humambinde. Suka debbo o sali. O felliti noon yaade kanko Ceerno Wuuga, yiiloyaade e ganndal, mbele o arta, o resa oɗo ɓiɗɗo debbo. Ko ni woni o yehi to wiyetee Garnawol, o yehi toon janngoyde, haa jaŋde nde weli mo, o heddi toon, haa o resi toon Takko. Eey, ɗoon goram ɗo yewtata ɗo, o yoori jaleeɗe, sabu omo siftora no tooñirtenoo nde o ari nde. Nde o ari ɗoon nde, omo siftora no tooñirtenoo. Alaa ɗo jaŋde makko heɓi, omo yaade e cukalon tokoson oɗon sahaa. Omo noddiree baalal pijirgal borti, pijjigal borti. Ayi, eɗen joginoo nganndanɗaa hoore maaɗa ndeen no tooñirten mawɗo jaadoowo e sukaaɓe, wiyetee ko baalal pijjigal borti. Omo muñi sabu omo anndunoo holko addi mo kanko Ceerno Wuuga. E holko ñiɓi mo e ndee ɗo, e ngoo ɗo wuro, holko addi mo ɗoon, e holko ñiɓi mo ɗoon, wonnoo ko pellitɗo. O holli ɓe hay so wonaa heege ɓohe ene muccee, hay sinno o alaano ɗo batte, o woppataa ɗo ceerno makko, Ceerno Njobbo e ɓesngu mum, sabu omo anndi ko ɗoon barke makko o woni. Kanko fof e jibineede e barke, kanko fof e jibineede e lefol laamu, omo anndi ko nafata mo ko ɗo e ngoo ɗo wuro woni. Omo anndi ɗum. Ko ɗo e juuɗe Ceerno o heɓi ɗum. O yetti Geno, o yetti nganndanɗaa hoore maaɗa, o yetti ngoo ɗo wuro, ɗo haaranduru heewi haa almuudo fof e wonde miskiino tinataa ɗo heege e ngoo ɗo wuro. Almuudo fof e wonde miskiino tinataa heege e ngoo ɗo wuro. Ɗomka e koldam. O jaari njaatigi makko o, kanko Ceerno Wuuga. O jaari mo, o jaari mo no feewi. O giɗo mo Allah rokki mo, o Hammadal, mo meeɗaani nanngirde mo, mo meeɗaani nanngirde mo, so wonaa sabi Allah e sabi Takko, Takko miñum, oɗo Hammadal. Ko ɗum tan meeɗi nanngirde mo. Ɗum tan meeɗi nanngirde mo. O Hammadal tambiiɗo duɗal makko Qur'aana haa almuɓɓe ene njokki ɓaarde e oɗo galle. E nde wonnoo ene mballa. O yetti wuro ngo fof no fotirnoo. O wayniima yimɓe ɓe fof. Omo fiɓi, so tawi fina, so fini, omo fiɓi, so fini janngo, hade saawere saayde, ko kootoowo cinndi cowe, ko duttotooɗo e ɓesngu makko e laamu makko. Ɗum o fiɓi kanko Ceerno Wuuga. Tawi yimɓe lambii lelɗe, Takko noddi Ceerno, kamɓe tan ɗiɗo e Allah, e les nganndanɗaa hoore maaɗa dubal leewi Baaba Hammadi. Ɗo kala haala tiiɗka ka ɓe kaalata, ko ma ɓe cakkoo e makki tan. Wonti hankadi ni sirlirde maɓɓe, kamɓe ɗiɗo. Ko ɗum waɗnoo Ceerno fooɗondirnoode e Hammadal e jonnde maɓɓe arwaniire, kala ko piɓondiraa, kala ko ɓe piɓondirnoo e les kiiɗo lekki, Allah yettinii heen, ngannduɗaa hoore maaɗa, haa ɗum woni, haa ngannduɗaa ɗum laati. Takko wi, joom buulel, ni woni a felliti hoodde cindi cowe. Goram, min kaaɓaanima de, min kaaɓaanima. Kono suudu min cuusa juumel. Ya hoot suudu, minen min cuusa juumel. Juumel ko ɓii ceerno wuuga gabbinooɗo baamum, ene ari, ene arde konu, ene arde fetelaaji, ene arde jamɗe silamaaji, ene ari, ene jaawina, ene simmo. Te kadi ko ɓiɗɗo debbo, joom lefol laamu wonno, ari ɗeɓi duppude wuro maɓɓe. O wi wadde yo ceerno suudu, sabu ɓe cuusa juumel. Wallahi, haa jooni miɗo hoyɗitoo no arduno ɗo ni. Ɗum ko Takko haalata. Ɗi pucci, ɗi fetelaaji, ɗe gaawe, ɗi silameeji, ɗe callalle e ɗi ɓoggi. Mi yiya no wukkitiranno simme makko o ni. No yeeso makko ngo wano ni, no ngo wano surkude ni e oɗo bone. Ngoɗo yeeso, no ngo wano surkitaade e oɗo bone. Hay ko ɓooyaani ko, koyɗumi ko hamin pooɗondira Hammadelam. Omo wiya, so mi woppaani, ko minen ɗiɗo fof o warata. So tawi mi woppaani Hammadelam, ko minen ɗiɗo fof o warata. Eey. O wi noon, ɗum o hoyɗi kanko Takko. O wi so tawi mi woppaani, ko minen ɗiɗo fof o warata. Ceerno jali haa yoori. O wi, ma juumelam ar, ma o ar o, o ar on njillu. Mbele momtude ko woppi ɗo ko. Juumelam ko ɓiɗɗo mo nduwaniimi. Miɗo yetti Allah no feewi. Sinno o aranaano mi, mi hootataano. Sinno o araano, diine jaalotonooko e o nokku. Sinno o araano, janngo mami ñaawire keefeero, mami ñaawire keefeeru makko ngu kanko. Ko ƴoƴƴo, ko cuusɗo, ɗum kam aɗa anndi ɗum. Kono ko neɗɗo keewɗo jam kadi, keewɗo masalaha, keewɗo masalaha, o tuubi. O janngi hannde ko kanko jogii duɗal rewɓe ngal. Hakkunde amen porli keewino, kono ko kanko wallimi. Nde o faami diine o, o fijirta ɗum. Miɗo waawi wardeede ɗum. Nde o faami so taktaaki hoore makko, o abbi e am, o jogoraani wonde ɓiyam. Ɗum kam omo anndi ɗum, o jogoraani wonde ɓiyam. Gooto e amen fof noon naatani fuuntude goɗɗo o. Miɗo fuuntira mo jaŋde, haa o yiɗi, haa o moɗa, o himmirani ɗum ɗoon. Hakkille o ene jaɓi law, tawi ngannduɗaa o fiyi alluwal e leydi. O watti jannginde rewɓe. Hakkunde am e juumelam kay, ko gilli e paamondiral mawngal hannde woni ɗoon. Hakkunde am e juumelam ko gilli e paamondiral mawngal woni ɗoon. Omo yonimi ɓiɗɗo, omo timmi lomto hannde oɗo sahaa. Omo yonimi ɓiɗɗo, omo timmi lomto hannde oɗo sahaa. So mi hooti, o ara ɗon njillu, mbele kulol e ɗoŋaare ene iwe hakkunde makko e mon, hakkunde makko e ngooɗo wuro e saraaji mum fof. Takko wi, joom buulel, mi weltiima e garal ma he. Kono noon, a tooñii kam e ñaagunde maaɗa nde. Ko goonga, yiɗde maaɗa koko gasi e am. Kono tan ceerno giddi, yejjiti diine muɗum o, jaɓɓi bindi mum ɗi, fooɗi, ɓuuci junngo makko. Goram, yiɗde ne waɗa noon. Ni woni, ceerno yejjiti bindi muɗum ɗi, fooɗi mo, ɓuuci nganndanɗaa hoore maaɗa, ɓuuci tiinde makko nde. Yejjiti fof noon. Jaɓɓi bindi, ceerno jaɓɓi bindi, nde tawnoo goram yiɗde ene wanna neɗɗo ko teyaani. Nde o fooɗi ngoo ɗoo junngo, o ɓuuci ɗum, o footti ngo kadi, o moosi, o wi, a winndanaama bakkaat. I jam yo jam. A yejjitii wonaa cuddiiɗo maaɗa? Ɗum ko Takko haalata. O yejjitii wonaa cuddiiɗo ma? Ceerno wi, Ceerno Goram woni e imsindaade, woni e wiide, "Astahfirullah, yo Allah yaafo mi, mi tuubanii Allah. Hay sinno ngooɗoo ɓuucaango ko hakkunde neɗɗo e ɓiyum, hakkunde neɗɗo e ɓiyum tan, ɓiy yummum tan, mi faandoraaki heen hay huunde, hay dara mi faandoraaki heen. Hay sinno won ko ɓernde am awi sakket. Holno miijoriɗaa gilli am koko gasati, koko ngasi e maaɗa? Holno miijoriɗaa ɗum aan Takko? Mami aflo ñaamam ngo, ko aan tan wonata giɗo am, ko aan tan wonata lombiiɗo e ɓernde am. Takko, ma Allah yaafo mi, miɗo huli so wonaa e ko ɓuri bonde, so wonaa e ko ɓuri bonde ngonmi, so wonaa e keefeeru ngonmi. Woni heen sahaa ko mami miijo ma tan, nde miijo ngo, nde miijo mi jogoo tuuya e debbo. Ko mami miijo ma tan, nde mi jogoo tuuya e debbo. Eey, ko mami miijo ma tan, nde mi jogoo tuuya e debbo. Ndewaagu maaɗa ko e hakkillam tan woni, eggataa. Yiɗde am e maaɗa ko wutte e daandam mo furataa, seekotaako. Hono no Ceerno Yero, hono no Ceerno Yero Dooro Jallo wiyatnoo ni, yurmeende Geno yo won e makko. Eɗen nganndi ko ñalawma ngannduɗaa hoore maaɗa hanki o waɗi duuɓi 15 ko wirni e gite men, kanko Yero Dooro Jallo, en nduwaniima mo. Yo Joomiraaɗo o moƴƴe makko toon, sabu eɗen nganndi miijooji makko haa hannde nana laya, te haa janngo maɗi lay, nde tawnoo o waɗi ko ene hecca mo, hecca ɓesngu makko, hecca taaniraaɓe makko, hecca fof fof yaada e aduna, sabu defte makko, sabu ganndal makko, sabu jeewte makko. En nduwaniima mo, kanko e maayɓe juulɓe, yo toon won foftorde makko, kanko Yero Dooro Jallo. Tigi. O wi, kanko Yero Dooro Jallo wiyatnoo, wutte Pulaar waye mum ni, ko noon wutte Pulaar no waye makko ni, kanko Yero Dooro Jallo, o furata, wutte o furata, seekotaako. Wadde gilli makko e Takko ko noon wayi. Aan koy, a tooñii kam koy. Wallaahi, sinno ɓerɗe ene njiidannoo, kunuɗe poofta. Kono noon, en njokkiino heen, kono oon sahaa, aduna o yeewat, nde tawnoo so tawii kunuɗe ɗe kaalataa, yeeweende dañete. So hay so ɓerɗe njiidiratnoo, kunuɗe pooftoto, kono ma aduna o yeewanno, nde tawnoo haalaaji belɗi ɗi ko e nguurndam jeyaa. Tigi, o wi aan kay, Takko, mi sikkanno ɗo ndewruɗen ɗo, aɗa anndi maa mi maayi, a dañaani lomto maaɗa e am. Sikkanno ɗum miin. Takko jali, wi mo, joom buulel, woto yawu mi koy. Ii, bone e Takko. Ii, jam yo bone Takko e Takko. Yiyaani, nanaani, aɗa huutoroo ɗum e dow mbalndi, e dow mbalndi maaɗa, e yeeso rewɓe maaɗa. Ɓe njaafotoɗaa. Ɓe njaafotoɗaa aan kay ko jina ngonɗaa, aan kay koye jina ngonɗaa. Aɗa miijoo mi, saanga nde ngonduɗaa e rewɓe ma, ko ma miijoɗaa mi, ngannduɗaa hoore maaɗa nde tuuyo debbo arta e ma. Aan kay koye jina ngonɗaa. Janngo, so mi sooynimaama e gorol tan, mi dogat. O jali, hawo heeyni kadi goram. O jali, hawo luuki, haa Hammadal ƴeewnii mo e wiide mo yo hul Allah. Yimɓe ko leliiɓe. Hammadal wii mo noon, kanko Takko, yo hul Allah, yimɓe ko leliiɓe. Takko wi, Ceerno, so natti yeewtere, so Allah addande mi fina, adan nde fina rutti nde, hakkillam ari e ruttaade e Hammadal. Adan nde fina rutti nde, hakkillam arino e ruttaade e Hammadal. Sabu ñaagunde makko e njurum maayɗo e kon ɗo cukalon. Kono tan mi ƴeewtiima, mi ƴeewtindiima dewgal am, dewgal wonaa e ɗum foti faweede. Dewgal fotaani faweede e ɗum ɗoon. Mi ƴeewtiima, dewgal fotaani faweede e ɗum ɗoon. Dewgal foti faweede ko e njurum resata debbo. Resata debbo ko yiɗde. Dewgal ngooroondi mum ko yiɗde tan foti wonde ɗoon. Miin e deedam ko woni hakkunde amen ko wonaa dewgal waɗi ɗum. Ɗum wonaa dewgal waɗi ɗum. Ceergal amen bonaano, bonnaano enɗam amen. Bonnaano enɗam amen. Sabu amen faamondirde, emen paami kadi minen ɗam Allah adii ɗam dende. Dewgal amen, nde min ceeri nde, ɗum bonnaani ɗumen. Sabu amen faamde ko ɗam Allah adii ɗam dende. Ko goonga, omo yurmini, kono kon cukalon ene njurmini, kono omo waawi resde goɗɗo tawa ko dewgal pawangal e yiɗde. Haɗataa miin mi yahaani, miɗo e o galle, miɗo sikki hankadi ne ko maayde tan ittata mi ɗo. Miɗo sikki ɗum. Ceerno, deedam, wuro ngo fof renndiino, ñaagii mo yo humtanam, o salii. Oon sahaa noon, miin miɗo waawnoo jaɓde, kono o salii haa yoori kos. Hay maayɓe oɗon sahaa ñaagiima mo, o salii tan, sabu fina woppidii mo ñaagude, o heɗorii nofru makko. Kono o haalaani hay dara. Miin, mi naatataa e dewgal waawnere. Mi nehaaka ndiin needi. Kadi, ko miin suɓinoo yaltude e dewgal amen. Tawi Allah ene eewni e am malu, ene fodi e am moƴƴere so sikkaaka dañaa mo. So sikkaaka dañaa mo. Ceerno, faam ko mi suka poɗɗo waawde jibinde tawo. Sabu miɗo fiiloo miin e Hammadal addunoo ceergal amen ko rafi ɓesngu. Ko ɗum wonnoo ceergal, addunoo ceergal hakkunde amen. Addunoo ceergal amen ko rafi ɓesngu, miin e Hammadi. Ko ronkude mi miin ɓesnidde e makko. Gooto e amen fof won ko Allah rokki ɗum caggal ceergal amen. Miin mi yiɗaa Hammadilam wona bajjo. Mi yiɗaa o teela. Mi yiɗaa o wona gooto, sabu gooto moƴƴo ko Allah. Mi yiɗaa ɗum. Mi yiɗaa o teela, sabu gooto moƴƴo ko Allah. Ceerno wi, alaa takko. Woto duwono mi bone. Miin kay, njiɗmi ko ɓesngu am, woto duwono mi bone. Miin kay, njiɗmi ko ɓesngu ngam rewondira. Hammadilam kay, wonaa bajjo. Juumelam nani ɗoon. Miñiiko en woɗɓe kadi nani ɗoon. Hammadilam wonaa bajjo. Kadi miñiiko en woɗɓe nani ɗoon. O joofnaani tan, kanko Ceerno, tan takko helɓini mo. Wi mo, neɗɗo ko kosam mum, etee ɓeen ko banndiiko en, kono ɓe koddataa. Cikkuɗaa sikkaaka dañaa ene yaha cinndi cowe, woppa mi ɗo. Ɗum cikkuɗaa? Cikkuɗaa sikkaaka ene yaha toon? Ceerno, to waawi wonde fof, yo wuur tan sella. Hannde o, yimɓe fof koddi, etee faam gorol e dewol fof, enɗam ko yo wel tan. Ko ɗum woni nganndanɗaa hoore maaɗa ko nafata ɗum. Dewol e gorol fof foti, enɗam ko yo wel tan. Nde tawnoo enɗam so welaani, eɗen nganndi ko woni heen. Takko, wallaahi miɗo anndi, sabu miin gorolam ko kosamam. Ceerno, ko woni goonga ko ñaagunde maaɗa nde fof e yooɗde, Kayre fof e haande e yurminaade, faam mi fiɓaani jaɓde. Mi jaɓataa ni, mi anniyaaki ni. Njiɗmi ko ndaarde hay so ko ɓoggol sabu Allah. Mi daña mo ndewrumi Allah, mi ndewrumi diine am. Allah ene waawi rokkami heen ndewon e ngoron. Mi yiɗaa tiiɗaa e ñaagunde nde, sabu miɗo tiiɗi ñiire. Ko jikku am mo ngannduɗaa hoore ma, mo anndaa nde wonnoo en meeɗaano ngannduɗaa ɓe meeɗaani lurdude. En meeɗaani fooɗondirde huunde. So tawii a yehii, so juumel ene ara gaay, woto bettam, woto ardu noon e pucci kulol ene wara mi. Eey, woto ardu e pucci kulol ene wara mi, no ngardunoɗaa ni. O yoori kadi jaleeɗe, kanko Takko. Ceerno nanngi e junngo makko, ɓe njalti e lekki he. O wii mo, Takko yam, yaa taw ko ɓural, yaa taw ko ɓural, yaa taw ko ɓural e mon. Mi yiɗaa waawnude ma e ko wonaa sago maaɗa. Sinno ko sago am noon, sinno ko sago am tan, tawa ko kanko nduttondirta, kanko tan nduttondirta woni Hammadal. Ko wonaa ɗum ko Hammadel ko desndal haa diwa ɗo. Miɗo yiɗi nde fimde nawde ɗum, jaafoɗon. Miɗo yiɗi nde fimde nawde ɗum, mi nehoya ɗum. Aan, miɗa anndi ka needi Allah nguura njogorɗaa waɗde mo. Mi nehoya mo. Aan, miɗa anndi ko needi Yalla nguura njogorɗaa waɗde mo. Needi ndi ngannduɗaa woni needi korsa. Woni needi tan, korsa tan, needi korsa woni heen sahaaji ene adda caɗeele. Joomum horsina haa ɓurta, furotaako, fiyataa, haalataa, oncataa, ko joomum waɗi fof aɗa yaadi heen. Ɗoon kadi wonnoo won heen sahaaji ene waɗa saɗeende tigi. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Ceerno wii kañum ma artu ɗoon, Hammadal ko desndal, Hammadel makko ko desndal, sabu ma o artan ngel ngam yiɗde nehoyde mo, ko ɗo tigi woni ɗo mbaynondirten e ndee ɗo yeewtere haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. So tawii eɗen nguuri, eɗen celli, alaa ko woƴi en, ma en ngartu ɗo njokken ndee ɗo yeewtere haa nde joofi fof. Teskoɗen noon ko yeewtere ɗiɗaɓere e deftere kadi ɗiɗaɓere ñalawma hannde ka. Ɗum noon to karallaagal to ko Aminata Siré Basum, Basumel Bondo Boolo, kami Abbas Malal Abbas, e ga bannge ko Laamtoor Sal Abdoul Toksel. Musidɓe noon ne ngoyto yo en ɓeydu hojomaaji ɗi. En calminii ɗoon Mariam Dia mo Gudduɗe, sabu kanko e hoore makko koye ñaagude tiinde o woni, mbele hojomaaji ɗi ne ɓeydo. Ko noon ne Faati Bintu Demba Ndulumaaji Dembe, e ko e ñaagotooɓe yo hojomaaji ɗi ɓeyde sabu ne raɓɓiɗi, nde ɓe pooccotoo tan tawat gasi. Ɗum noon hannde en ɓeydi hojomaaji ɗi seeɗa. On mbiyaama ketki malaaki, on ñaagaama yaafuya kadi so tawii waɗi pergit haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi. Haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yo jam Geno waal mbaalen e nder heen. Njaaraama.